Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Musidɓe tedduɓe, ko mon o musidɗo mon Lamin Kante, taalibaajo Isa Almasihu o. Hewti ɗo fii ɓeydondirgol e mon e telemma ganndal, gomɗinal e ɗoftaare daaluyee Allah on. E ka émission men ɗo, Ahal Kitab de Guinée, yimɓe daaluyee on Guinée. Toɓɓere jannde men nden hannde ko julde, juulugol. Julde, haray juuloowo wo no tippi e gomɗinal. Kala mo alaa gomɗinal, haaju makko alaa e julde. Kono gomɗinɗo, annduɗo Allah, haray golle makko no e juulugol. Ɓay on Allah mo o gomɗini, himo anndi ko tedduɗo, mawɗo, hawniiɗo, jom doole, jom teddingal, haray no haanani mo jonnitugol Allah teddungal mun ngal. Ko tippude e ɗum waɗi o luttataa daraade, o luttataa hoolorde hoore makko. Kala gomɗinɗo hooloraa hoore mum, ko Allah o hoolori. E telemma ngurndan makko, e telemma ngurndan adunayankojan e kala pehe ko o mari e ganndal e faamu makko. Alaa ko o hoolori e hoore makko. Sabu ɗum waɗi, haray ko maa o wattana yila e julde. Si tawii ɗen wolde innde julde, haray ko honɗum woni julde? Julgol. Julde, hino, yimɓe hino jogii miijooji bus e pehe bus fii waɗugol ɗum. Kono julde ko piiji tati. Julde ko jarnugol Allah. On ko tagi kammuuli ɗin, leydi ndi, e kala piiji ko fontuɗen gite men yi'uɗen. E no woodi piiji kadi ko en yi'aali. En yi'aali mo kanko Allah, kono henndu no wifa en. En yi'aali ndu, kono eɗen anndi henndu ndun no woodi. Awa ɗin piiji ɗon fof no waawi en anndinde wondema haray ko en tagaaɓe, ɓayri hay ko en tagaaɓe tippude e tagoore ko Joomiraaɗo on tagi kon, ɗum en jarnay mo fii ɗum, weltanoɗen mo. E kadi ñande wo ñande finude weeta, henndu no wifude en, ñaameteeji ko wonɗen e ñaamude kon en waawataa limude ko Allah waɗani en kon. Fii honɗum en jarnataa mo? Huunde ɗimmere nden ko toragol Allah. Toragol Allah, ko e nder toragol Allah toroteɗen mo yaafayee junubaaji. Ɓay hiɗen anndi wonaa en feewuɓe. No woniri wo, ko en yimɓe junubankeeɓe, ko ɗum Allah daali. En hooloto ɗum. Wondema en feewa, awa kadi peewal men ngal yona, laaɓa e yeeso Allah. Hay miijooji men ɗin laaɓa e yeeso Joomiraaɗo. Haray ko tippude e ɗum e waɗi toragol men Joomiraaɗo on yaafayee junubaaji men ɗin, e toroɗen mo kadi fii satteendeeji e anndeeji aduna e faaleeji men, e kala piiji ko eɓɓuɗen, maa ko miijiɗen, maa ko faalaɗen yi'ude no laatii, moƴƴi. Haray en wattay ɗum e juuɗe Joomiraaɗo on, si en mari projet kala eɓɓooje ɗe marɗen, e ko en wattu ɗum e juuɗe Joomiraaɗo on. Huunde tammere nden, ko wi'etee ko mantugol Allah. Mantugol Allah ko e nder julde tawa. Mantugol Allah fii honɗum? Parce que wa makko alaa ka leydi, ka kammu e kala nokkeeli ɗin. Himo heewi tefe ñeeñal, hakkil e faamu. En waawataa sifaade ko hombo woni Allah. Ko sabu ɗum waɗi, haray no haanani en fii mantugol Allah. Wano faaliraɗaa, woɓɓe waɗa ɗum beyti, no wi'a ɗum beyti. Woɓɓe no wi'a ɗum giɗɗi. No miijitorɗaa fii Allah wo, a taway hiɗa waawi mo mantude. Kanko weƴƴiti leydi ndin, pelle ɗen, di'e ɗen, canɗi ɗin, kala ko woni e wiirude e ko ladata e ko jindata e hoore leydi ndin. Donc, wa makko alaa e cenɗe ɗen fow. Ko sabu ɗum waɗi mantugol Allah ko golle neɗɗanke, gomɗinɓe e makko ɓen. Jooni en anndi ɗi piiji ɗo tati woni juulugol. Si ɗa juulude, ko goɗɗum e ɗii ɗo tati wonɗa e waɗde, maa ɗiɗi e ɗii ɗo tati wonɗa e waɗde, maa ɗi tatiino. En fuɗɗorii wi'ugol julde, ko jarnugol Allah, toragol Allah, e mantugol Allah. Ko honno juulirtee? Honno juulirtee? Ɗum ko sunna. A townay juuɗe, a tippinay juuɗe, a ugginay hoore, a sujjay ka leydi. Ko honno gerdata ɓandu maa ndu telemma ka juulugol? Ɓay julde kañum tigi e hoore mum, ko ko wowlata kon, ko yewtidugol e Allah. Julde nden kañum tigi e hoore mum ko yewtidugol e Allah. Ko ko hunduko maa kon wowlata kon, ɓernde maa nden miiji. Awa ko ɗum Allaahu on woni ko sabbi jentitagol. E Nulaaɗo men on, Iisaa Almasiihu on, ɓe maakuno, nde hiɗon juula wi'ee, nde hiɗon juula wi'ee. Ɓe wi'aali nde hiɗon juula waɗee. Ɓayri ko nde hiɗon juula wi'ee, holli en wondema ko ko wowleten kon woni julde nden. Wonaa ko waɗeten kon woni julde nden. Jooni ɓandu maa ndun no hetti fii jooɗagol, fii jiccagol, fii ugginagol, fii sujjugol, maa kala piiji ko tawi ko ɗum woni ko tawɗaa haanan ma, maa waawuɗaa waɗde telen ka ɓandu. Kono ko wowlataa kon, haray ko ɗum woni ko Joomiraaɗo on Allah woni ko jenti. A mantay mo, a jarnay mo, awa, a toroto mo woni goɗɗum. Haray ɗum no tawaa. Haray si en feƴƴii ɗon, en yahay wi'en wo e ngal lanndal ɗoo, ko e hombo juuletee? Naane en haalii gomɗinal, e mo alaa gomɗinal tu juulataa. Ko gomɗinɗo, ko ko gomɗinɗaa kon juulataa e mum. On Allah taguɗo kammuuli ɗin e kala ko woni tagi en, ko e makko juuleten. Si en juulude, ko e makko wonɗen e juulude. Ɓernde e haqqil men kin ko e makko fewti. Si gite ɗen no fewti ka kammu, haray ko e makko fewtuɗen. Si gite ɗen no fewti ka leydi, hari ko e makko fewtuɗen. Fewtugol ngol ko ka ɓernde, ka haqqil, tuma juuleten. Donc, ko e makko, kanko Allah, wonɗen e juulude. En alaa e fewtude e suudu, en alaa e fewtude e baharu, en alaa fewtude e leɗɗe, maa funnaange, maa hirnaange, nano maa ñaamo. Ko e Allah juuleten. Daaluyee Allah on wi'i, Allah hino nokkeeli ɗin fow. Alaa ka o alaa. En aray e ɗin piiji. Ɓayri en wi'i ko en yimɓe defte ahlul kitab. Ko ɗum waɗi si tawi woni en ndartay moƴƴa ko honɗum Allah daali ka daaluyee makko fii tippugol e ko daali kon fii wowlugol. Tippugol e ko daali kon fii gomɗingol. Tippugol e daaluyee makko on fii waɗugol. Lanndal hikkingal ɗon ngal wo ko honɗum woni nafa juulugol? A juulay woni fii yo wonu a juuli. A juulay woni fii anndugol ko laabi jelu juuluɗaa. A juulay woni fii ɗuɗɗingol juldeeji. Honɗum woni nafa julde nde? Awa haray, si yaari non, no moƴƴi fii ka miijitoɗen fii ɗum moƴƴa. Ko ɓe adii kon, ɓe wi'i julde ko farilla. Julde wonaa sunna, julde ko farilla. Non farilla no farli, no fawi e hoore kala gomɗinɗo. Gomɗinɗo kala no haani yewtidude e Allah. En haali naane, julde ko yewtidugol e Allah. mo gomɗinɗaa e mum on. Donc, Joomiraaɗo on wo a juulay. Siɗa juulude, yewta ɗin piiji, yewtida e Allah fii ko fewndi, ko feƴƴi, e ko woni e aroyde. Ka ngurndan ma, ka ngurndan yimɓe ɓe wonduɗaa, ka ngurndan ka leydi ma, e kala mo annduɗaa e aduna on fow. Aduna mo wonɗaa e mum on, ko Allah jeyi mo o fow. Allah no haajaa e fow. Gomɗinɓe e ɓe gomɗinaa, Allah no yiɗi ɓe fow. Donc, haray e ko farilla fawiiɗo en yewtidugol e Allah fii ɗi piiji fow. Haray si yaarii non, e wi'ay gomɗinal ngal ñinnay naɓidal men e Allah. Gomɗinal ngal naɓi e ñinnay huuwondiral men e Allah. Ɓayru si tawii woni hiɗa gomɗini, a yewtiday e Allah, kala mo yewtiduɗaa ko njaatigiijo ma. Ɓay o annday fii ma, o annday ko miijiɗaa, o annda annde maa nden. Awa, on tuma a waaway hollude mo, "Hannde miɗo aani, miɗo tampi, mi alaa ko mi ñaama." A waaway mo hollude wondema, "Hannde miɗo nawni, maa goɗɗum hino muusa lan." A waaway mo anndinde, "Haray miɗo eɓɓi o nde eɓɓoore ɗo fii haajuuji an ɗin, ko mi njulaajo, miɗo fokkiti nokkel kaari, maa miɗo mari eɓɓoore, maa ko mi golloowo, miɗo eɓɓi ɗee ɗoo golle." E ɗin piiji fuu ko golle maa fii humpitugol, maa yewtidugol e Allah. Ɓay ko njaatigi ma. Njaatigi hiɓɓiiɗo. Mo tawata, si tawi ko satti wo, ko satti, on seedata. Ko onon ɗiɗo. Si weli, ko onon ɗiɗo. On seedata. Ko kanko woni njaatigi ma ɓurɗo e hiɓɓude on. Ko ɗum waɗi si, awa kadi, wonaa ɗum tun. Njaatigi ma ko jom hakkil, jom faamu, jom ñeeñal, jom giggol. Anndaa wondema on e mo wattuɗaa hoore ma e sookeeje mum no waawi waɗude ɓuri ko torotoɗaa kon. Himo ɓuri annde ma nden. Himo ɓuri miijooji ma ɗin, ɓuri ganndal ma ngal. Haa ka haaɗuɗaa ɗon, himo haaɗi ka ɓuri ɗon yaafe luggude. Donc, fawagol e makko, hoolora mo e kala haaju, hara a hooloraali ganndal ma ngal e feere ma nden. Donc, ko ɗum woni ko jannguɗen hannde e nder nde toɓɓere ɗo, ko gomɗinal, gomɗinal. Gomɗinal ko hoolagol Allah, hoolagol ko yi'aali, fellita huunde goɗɗo maa huunde nde wonaali e gite ma. Awa, julde nden ko juulugol. Julde nden en taw ko huunde nde tawata e hino farlii kala gomɗinɗo. Julde. En wowlii kadi ko honno, ko honɗum woni julde. Juulugol en, en humpitike ɗin piiji tati ɗi faalanoɗen anndude. En wowlii ko honno juulirten. Honno juulirte julde ko ka ɓanndu, ko sunna. Ko ɗum waɗi buy no ton wonɓe e yeddondirde ko honno juuɗe ɗen waɗirte, ko honno ɓanndu ndun waɗirte, ko honno ugginorte, ko honno sujjirte. Aray ɗen yeddondire wonaa ko haani, jaraa. Fii honɗum? Ɓay Allaahu on yeetaaki ma no gerdaa ɓanndu maa ndun. Fii honɗum? Ɗum ko sunna non. Wono gerduɗaa ɓanndu maa ndun woo, ɗum ko golle maa non, naa golle makko. Kono Alla ko faalaa ko yaa wowlu goɗɗum, ko wowlataa kon no waɗi nafa, ko ɗum o faalaa jentaade, ɓay mo renti kon ko wowlataa ko ka ɓernde maa yalti. Haray men weltanike on, musiɓɓe. On jaaraama foti fii jentagol. Awa haray mo no mari lanndal, haray meɗen weltii fii heɓugol lannde mon ɗen. Haray kadi meɗen jarni Joomiraaɗo, weltanii mo. Meɗen faalaa ñannde woo ɓeydoɗen e ganndal, kañum e faamu e needi. On jaaraama.